musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataaƙe bindaɗo naasaande capantati korse hitande ujunnaje 2022 ɓataaƙe men ko faati cellal ɓalli musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv capantati korse ko wayno leydi Arabie Saoudite holliti hanki yii lewru laatima hande e nder calendrier mabɓe zulhijja woni 1 hitande ujunere e temedde 4 e capanɗe 34 capantati hitande ujunere temedde 4 e capannayyi e 3 musidɓe tedduɓe jiɗɗen haalde hande ko ɗaccal buduk badak gongal e goddi men moni kala ne ande hoore mum ɓeɗo henna wuyɓe tampinɓe en hande e kala bangeji wuyɓe noon wona e leydi Sénégal tan wona Mauritanie tan wona Mali tan wona Gambie tan wona Guinée tan hande ɗe mbawi wiide ko Afrique kala e aduna o oɗo saaha noon wuyɓe keewi teni kadi ɓe tampini galle mon ne waɗi gujjo galle amen ne waɗi gujjo aɗa wallina gujjo mboɗo wallina gujjo aɗa mofta gujjo mboɗo mofta gujjo aɗa ñammina gujjo mboɗo ñammina gujjo yonti noon cakten ɓeɗo henno wuyɓe beele kisen ɓe natti suuɗade ni jamma ni ñalawma koɓe jogitiɓe fetilaji koɓe jogitiɓe laaɓe koɓe jogitiɓe jaaseje koɓe wawɓe dognude otoji ɓe gujjata ko otoji ɓe keldoya bitikaji walla ɓe janay jawdi walla ɓe janayma walla ɓe janay cuɗari ma aɓe gandi sa neldama haalis aɓe gandi sa neldaka saɗa jogui téléphone moƴƴo baɗɗo valeur aɓe gandi saɗa jogui cakka moƴƴa aɓe gandi saabu gujjo nana galle mon gujjo gonɗo galle mon o ko kanko yeeyanma wuyɓe woɗɓe o rokkaɓe pala galle o ha feewa lelde nde ɗoygol ngol ɗo heedi ɗo suudu ndo nokku o pop kanko yeeyataɓe ha timma aɗa wallina gujjo aɗa nehi gujjo aɗa jibini gujjo aɗa mofti gujjo aɗa mooma gujjo minnene ko hono noon mboɗo mofti bone aɗa mofti bone bone ñande kala nana wara men wontani men ɗaccal buduk badak teɗen jaɓata yaade to police armée police gendarmerie ala mo wawi jaggude hay goto so wona population o wadda e mabɓe jungo e fandu wuro men nani eɗen jogui sagataɓe nani mbatten mabɓe haqqillaji tafen fedde haɓotonde guyka e nder wuro kala neɗɗo mo en paamani so jiiɗimo wuro holto paaɗa holko jahata galle kaari en jaaɗa amin gandi ko galle kaari en garɗa kala ko boni e wuro he ko an galle kaari en ko ono min nanggata neɗɗo mo en paamani gaynen mo
kono gure men ko ari oƴƴo, galleji men ko ari sokko, cuuɗi men ko ari oƴƴo, taaroɗɗe men ko ari oƴƴo, pop ko ari oƴƴo. taw hande natti fewde, koko natti fewde. neɗɗo doga nokku mumen watton ko boni wara toon yimɓe, walla wujje toon haa tuume haa tigi teske, doga ara ga ene molto ga, ara mboɗo wawi ɗe golle, mboɗo wawi ɗe golle, mboɗo wawi ɗe golle, taw molti koye wuro mon, molti koye galle mon, wona hen neɗɗo moƴƴo pinowo subaka lawne salmina, ene moyto, ne waɗana mon ataya, ene fitta. He no kaari ndu moƴƴude o de ndu moƴƴude, koni o moƴƴi, taw noon ko bandi mawɗo moftuɗon ɗon. omo yiilo confiance moɗon, omo yiilo hoolare mon e makko, hawo sotta mon ha jara, tawmo tafaɗon fedde. fedde nde ko kanko woni caggal, o feeñata hen. hankadi ni o tafi fedde o gayni, ala fof ko mbawɗen wiide mo haydara, saabu ko neɗɗo moƴƴo. omo yaha jama mon, omo yaha juma mon, omo juuro moƴƴu mon, ko neɗɗo moƴƴo, ko jalowo, ko jewtowo, teni kadi ko newiɗo, kono wona neɗɗo moƴƴo. ɓen ene ganda ene jogui ɗo ɓatake mum ɗo termini ɗo gasi. tinnoɗen mbadden jungo e faandu e polisaɓe leyɗele men e gendarmaɓe nokkuji men. gendarmerie gonɗo e nder diwan mon e police gonɗo e diwan mon, liggotoɗen e maɓɓe, koye maɓɓe mbawen liggodade cellen. sen jii neɗɗo mo en paamani gaynen ɗum, so wujji nangen mo, totten mo laamu. so tawi en paamanimo, kolene makko laamu. ko police jangi a jangani, ko gendarmerie jangi a jangani, ɓen ne jogui peeje palaji no mbaɗata ha mbawa nangudemo. dorog woni huuɗo bonko ko, ako simme e galle mon, ako simme e galla men, ako simme e taroɗe mon, ako simme e taroɗam. ɓiye ne simmo ko, ɓiyam ne simmo ko, baaɗe ne simmo, baaɗam ne simmo. so ɓe cimmima haɓe mbi tat, heddoɓe pewje. holno mbatten ha janen e téléphone kaari o, so en jeeyimo dañen haalis. holno mbatten ha gujjen télé kaari o, holno mbatten ha gujjen cakka kaari ka, kaɗo cakka ka jiima ɓorni ñanden ka, ko valeur woni ɗo. teni suudu makko ndu sokotako, te mboɗo andi baye makko ɗe ɗo keedi, wona ko mamam mboɗo andi to moftata jeehe. ɗum hande ne woodi. ɓe jolni systéme keso e nder gure mawɗe ɗe. aɗa andi gure mawɗe ko wayno Dakar, ko galleji toga togi, ko galleji toga togi, ko étage uji. demuɗe kewani uddade, a pusa tan uddito, woni toon ko appartement ji. ñande jomum arsigue mum udditi kala, so ari naati, hay goto wiyani to jahata, ngabbe escalier ji ha yettima appartement goto tan, wiyata kono en lewiya ko naɗɗo. ñande arsigue mum yetti, puusat bafal uddito, assalamu aleykum, assalamu aleykum. so hay goto jabaki, walla ko cukalon woni ɗon, wona namde kinade, namdotomi ko kaari de numéro o nani, taw ko jogui ko numéro fo, so noddama yahata. min kaari wi kam ko ɗo hoɗi, mi noddi yahata, ene lemkino. so tawi tawani ɗon hay goto, walla tawi ɗon tan ko debbo, walla tawi ɗon goɗɗum, fellita duftude laaɓi. sa wulli tan mi warma, naata wujja ko wujjanno, itta kelal ngal sogma nder, fiya kelal ngal e poos, jippo yaha. nde gullata ha gulali ma jalta boowal, yimɓe tina taw joomum yeehi. ɗum hande ɓe kewni. ɓayde hande immeuble uji taweteɗe nder Dakar, appartement ji goni nder ɗi, demal manggal ngal uddetake. so fini suwa koko udditi, garɗo foof oƴƴoto, holto paaɗa, paami koto Saar, holto paaɗa, paami koto Diallo, holto paaɗa, paami koto Guèye. saabu eɗen gandi jettoɗe pop ne mbawi hodde huɓere he, jomum ferñor tan.
so hawre yettode nden d' accord koto guey paaɗa d' accord monte ay gardien anda tene won guey hoɗe galle he walla won jaayi hoɗe galle he walla won sar hoɗe galle he walla won sow walla won dia hoɗe galle he o ɓenna walla ɓe gandi an ko gollata soit gonɗa ka jeew bitik walla ka jeew kosam walla gonɗa koye haalirde walla gonɗa koye télé walla gonɗa koye ɗum déjà sukaɓe leegal ngal goto gonɗo bandi yeeyima so bandi ari wiyata min paami koto kaari liggotoɗo nokku télé omoɗo de omoɗo noon ay hanko ɓayde o haali ko liggorɗa ko gardien no andi ɗum liggorɗa sikkata ko kañum rokkuma rendez-vous ay o ngabba te o anda ɗo fayi ɗo kono mo ƴeewa appartement gudditiɗo appartement gudditiɗo ko sarɗon o daroto omo calcule hol wonɓe nder eno foti yanirde oɗo appartement ɗeɗo gueɗe hande gueɗe teskaɗe ko heddi ko wujjoɓe jawdi wujjoɓe nayyi walla beyi walla baali ɗum ɗo fof noon musidɓe tedduɓe ittata ɗum ko enen goni laamu woni enen ko enen goni police woni enen ko enen goni gendarmerie woni enen sen jaaɓi liggodirde e mabɓe joni guure men peewa dorog iwa ha laaɓa yamba iwa ha laaɓa huɗo bonko ko iwa ha laaɓa guyka ka iwa sen jaɓani enen fof en mayat ñande fof en mayat en piyata kure en piyata laaɓe en piyata jaaseje jawɗele men gujjete mi meeɗino haalde nana ɓooya nan won jodi duuɓi 5 mbimi saaha goto ma ar ma waal boowal neɗɗo ara taƴa nofurum walla koyngal ma yaada hen to ala fof mbawɗa saabu hande galleji men woni hen ko laaɓe ŋerƴirde haako hay laaɓe kirsirde dammuwol en ngala hande woni galleji ne goodi e nder galleji men soɓe jiiɗi hande warde dammuwol ɓe luɓoyto laaɓi ko galle kaari en soɓe jiiɗi soppude ƴiye dammuwol ngol ɓe luɓoyto jaasi ko galle kaari en laaɓeji moƴƴe ngala e galleji men jaaseji moƴƴe ngala e galleji men tene mawɓe men ko joguitinoɓe ko yontaɓe ko joguitinoɓe tene kadi ko harbiyankoɓe tene kadi ko hebliɓe e kala saaha ko hebliɓe kono enen hande haydara juulawi ki tawruɗa mamma a bonni woni galle ko laaɓeji haako laaɓeji ɓole haako haydara goɗɗumen ngala en joguitaki en ngala seɗen naate galle tan wo boomat galle ɗum noon sukaɓe men wonɓe e galle ɓe alay saago ɓattoɗen ɓe jewtiden e mabɓe dokken ɓe haqqillaji moƴƴi ko ɓuuri en heewde kamɓe jeeyata en ko sukaɓe men jeeyata en neɗɗo mo ñamminta jarnata saaha ko kañum yeeyan ma garowo demal bitig ma saaha ne jooɗo aɗa itta wargay sukara tottama waɗanma wargay on waɗanma ataya aɗa yara saaha ko kanko yeeyanma ɓurɗo ɓattadema bone heewani umatɗo woɗɗi neɗɗo mo andama ala ko wawi wadde feere ha ɓattuma andama ko ganduɗoma yeeyanma ɓayde ko ganduɗoma yeeyanma noon alay saago batten haqqillaji e koye men e oɗo sifa musidɓe tedduɓe guyka ka heewi te enen ken welsindiɓe amahat galle ma ha yooɗa pewna ha feewa ƴeewa baafe moƴƴe mbaɗa hen selluraji moƴƴi nde wonata yontere tawɓe majjini caabi galle ɗe foof ƴeew galle ma ha yooɗa pewna ha feewa mbaɗa hen selluraji moƴƴi e baafe moƴƴe ceerɗe nde wonata yontere taw caabi galle fof majji suudu fof caabal mum majji pop caabi galle fof majji hay suudu woturu sokotako yimɓe lelo ɗacca fof ne udditi sa ɗanima ka mayiɗo c'est fini jewma ara rewa e dewma ɓenno hujjanma yaha bolol muɗum alay sago noon tinnoɗen no moƴƴi musidɓe tedduɓe sen jawti toɓɓere guyka eɗen jewtida e docteur goto woni Elisabeth Thomas e nder ndeɗo yontere ko docteur kewɗo science no feewi teni kadi ko scientifique eɗen jewtide makko to banggue toɓɓe tati haɗa jetti 4 to banggue nebam sukara
ndiyam galas e lamɗam. ɗeɗo geɗe so tawi ɗe keewe neɗɗo wonno jiiɓorto e nder ƴiƴam makko, rokkan mo ñaw cornique tene kadi tubak fewnani machine bawɗo yiitude ñaw makko. sabu sa ƴeewi nebam hande no ñamirten nebam ni, mawɓe men hanki ñamirta non nebam. nebam ɗam ñameten ɗam ko nebam produit, ko nebam pendotoɗam, ko nebam sa ñaami a gayni koloto e ɗemgal ma, kolo e ñiiƴe ma, kolo e jungo ma, kolo e barme ma, kolo e bool ma. sa a ñaami a gayni walla a rotti a gayni, jagga ndiyam mbaɗa e barme o, jiya ndiyam ɗam e nebam ɗam ɗeɓe waade no fendodiran ni. sa a wottima walla a hirtima a gayni, jagga ndiyam mbaɗa e bool mo gottiɗa o, ndaara mayi nebam ɗam e ndiyam ɗam wayata kono fendoto ni, wayata kono kettugol ni. mi haalani noon to banggue wadde hen ndiyam ɓuuɓɗam. sa yiiɗi a rotti barme a gayni, jaggu ndiyam ɓuuɓɗam galas ndufa e barme he, ƴeewa joni joni nebam ɗam e galas o pendoto. sa nangi bool mo ñamirɗa maaro a gayni, nanga ndiyam ɓuuɓɗam ɗam jarta ɗam juppa hen, ndaara hakkunde nebam ɗam, nebam gonɗam e tasa o, hakkunde mum e ndiyam ɓuuɓɗam ɗam, ndaara no fendorto joni joni. joni noon a ñaami longueɗe ɗe pop soomi hen ko nebam, a gayniɗo ñamataɗo, aɗa wadda hen ndiyam ɓuuɓɗam aɗa yara, aɗa fenda ɗum e nder maɗa, aɗa defa gueres e nder ma, aɗa defa gueres e nder ɓandu ma, aɗa defa gueres e nder estomac ma woni kuuse ma o, aɗa defa gueres e nder ɓandu ma ndu. sabu ndiyam ɗam jarta ɗam, ɗam tawto ko nebam ɗam nangodira wona heɗɗere gueres. yahani ha watta riɗɗade e becce ma, riɗɗo e goddol ma, ha watta hankkadi an hoore ma saɗa haala teddata, ko dirmali ɓoli, ɗojjali ɓoli, kaktali ɓoli, koko teddi e ma. yaara noon ha nattoya e nder ma, sukkoya ɗaɗi ma, sukka ɗaɗi ɓandu ma, nde tawno neɗɗo ko ɗaɗi, ɗaɗi dognoji ƴiƴam, ɗaɗi gonɗi e nder ɓandu ma, ɗo mbuhoji gonata, to feer wonata, no comme courant ni, no comme feer ni feer, to wonata ƴiƴam, ko wonata e neɗɗo no heewi watta sukkude ɗum. ɗaɗi ɗi cukko, ƴiƴam ɗam natta dogde, natta yaade hoore e koyɗe e ɓandu. ɓandu watta muusde, donka foccade, donka fortade, ƴiƴam natta dogde, koyɗe mbatta muusde, koyɗe mbatta jadde, ɓandu watta jadde, an kala joora kos. nebam ne jee on sababu wi Elisabeth Thomas. ɗum ko yeru laaɓɗo ceer. hande worɓe hewɓe ne mbiya natti wonde worɓe to banggue lelde, rewɓe hewɓe hande namdo ɗum ko nebam tan. nebam e glace, nebam e glace, nebam e glace, beurre kaccitoɗa joni joni, nanga loccol ma mburu piya hen beurre, walla piya hen chocolat, walla piya hen mayonnaise, fof ko nebam. ƴeewa mayonnaise ton way hewde e loccol mburugol ni, walla ƴeewa beurre no way hewde e mburu o ni, walla chocolat o, walla omelette o ko ɓoccoɗe ɓe defira ko nebam. no nanirɗa e loccol, ñama ɗum gayna piya hen ndiyam ɓuuɓɗam, walla piya hen kokka ɓuuɓɗo, walla piya hen jus ɓuuɓɗo, natoya nder fendoto tan, a fendat tan, gonɗa koye fendude. ko pendata ko noon ko ɗum nangoytuma, nanga ɗaɗi. sabu jogoram neɗɗo wona ƴiyal ko ɗaɗol. ngol ɗaɗol so ngol sukkima gila dow keeci, ngol wawata rokkude sembe, ngol rokkanno neɗɗo ha jogo mbaadi. ɗum waɗi jeeya hande so gorko wima min elle tan komi mayiraɗo, walla min mbami kono dabraɗo, wona dabare haydara, ka cukkiɗo, ɗum woni cholestérol. jeeya joomum daña cholestérol, nebam ha heewa e ɓandu mum,
oɗon gandi ɗum woni ko wi Elisabeth Thomas. ɗum ko toɓɓere goo. toɓɓere ɗiɗi holliti hande mo jiiɗa kala ene ɓuuta jamma o. joomum tirat, so joomum fini subaka tirat, so jammari tirat. so jammari ɓuri heewde koye rewɓe walla joomen ɓalli jogiiɓe passion. tawno en ngala ɓeto ken wartotoɓe enen en piltat hande seɗen ma en piltat ken wartotoɓe. o wi e teskoye mo ɓe ɓeti e nder Afrique ha tenti leyɗele men, neɗɗo ne jogo passion ngabbo walla jippotot taw anda walla taw wa ɓeddi ɗum to banggue ko ñamata ko. aɗa ñama lamɗam kala no beeliɗa an ko yo saf tan kirmasi ormasi lamɗam yo saf tan kala ko safani mi yiɗa. ko on woni jontaɗo o ñamo ko safi o. so hiiri o tirat, so jooɗima seeɗa o yahani o tirat, so ɓornima paɗe ɗe ɓooye koyngal he seeɗa o tirat, so jooɗima e danki o weltini koyɗe ɗe o tirat, so jooɗima e oto haade makko jippade o tirat, koyɗe ɗe ɓuutat. so lilima jamma wona koye tirde, so fini yeeso ngo ɓuutat, juuɗe ɗe ɓuutat, koyɗe ɗe ɓuutat, sabu ko lamɗam ɓolam. on omo wawi maayde e a tuma ma. on wawi maayde hen surtout so tawi ko cowiɗo. ɗum o haali ɗum. toɓɓere wonde nde ko sukara o. neɗɗo fina subaka ha nangi moto ko sukara tan woni hen. so en mbaɗɗo kafe, so mbaɗi kafe mbaɗi hen kosam, mbaɗi hen kudduji 4 sukara, walla mbaɗi hen sukara ha waɗa jodol. so yahani ha safi ɓe jarata. sukara e ndiyam ɓuɓɗam so nangodiri wontata ko ɗaccere. teni sukara o e kafe ɗe e kosam ɗam ko ndiyam déjà. ɗum fendodirat, sa yari fendoto e nder ma, waɗat herƴelde, rokkoyma crampe e nder reedu ma. kaccirɗa gayna joɗɗa ɓooya tan nanga wuttuluma ndeeƴa tan donka fofde gona e deeje mbayano jiɗɗoya dow wuro ni. an gonduɗe aɗa andi ko an kalnami, an mbaɗowo nono saɗa wonda e ɗum ko an kaldami. nanga tan ndeeƴa ko juuti way tan no comme hankadi ni ko crampe mawɗo wonay sayde saya haya saya seeɗa jiiɗa ya dow wuro hankadi. sabu ko nannuɗa toon ko yadata e organe uji gonɗi toon ɗi, yadata e ƴiƴam maɗam, yadata e ndiyam ɓandu ma, alay saago hollirma woni koye waddema signe ko mbaɗɗa kode moƴƴani. ya ha ñawla mbaɗa zirique, ɓiya hen sukara ha debbo less jara ne weeli ne safi. ya ha ɓooya ne wuli jaw ɓe gaddanma butelel kokka walla fanta walla goɗɗum jus ngel ɗo ne weeli jara tappa. pawa hen ndiyam glace hanka termusel nana ɓatti ka jontaɗo, ɓooɗe glace ne cooda ne cokka hen, an ko yayr glace tan aɗa fenda ɓandu ndu, aɗa tan fenda ƴiƴam ma, aɗa fenda ɓandu ma, aɗa sukka ɗaɗi ma, aɗa yakka jontaɗo. non ene wuli nguleki no wulde ni aydara fen wona gonga, wona gonga, ɗum ko wona gonga, wona gonga. yaha ɓooya hankkadi ni ɓannuma watta jadde, hay sa muccama tinata, hay sa mucci teppere nde walla koyɗe ɗe jomum tinata. sukara, nebam, lamɗam, ndiyam glace, ɗum woni ko guurɗen. ɗeɗo gueɗe 4 jeehe kalɗo jiɗɗon bitte, est ce que ɗe mbaɗi cellal walla ɗe ngala cellal. so ɗe keewe ɓandu neɗɗo no wayata, ñande kala ñalata ko yarde ndiyam glace, ñallata ko yarde sukara, hakkude ataya e zirique e café e gueɗe goɗɗe e jus uji. ñallata ko ñamde nebam, ñallata ko ñamde lamɗam. ɗeɗo gueɗe so ɗe jibdima e ɓanduma
ɗe goni e nder ɓandu ma ɗe tifodiri e nder ɓandu ma holko rokkanma hol chronique mo dañata tene lamɗameji ɗe gona lamɗameji goote ko lamɗameji certuɗe ɓe jogui lamɗam menɗam aɓe jogui kirmasiji denduɗi baɗaɗi produit ji aɓe jogui ajjaji goɗɗi ɗiɓe mbaɗata hen ha ɓuura yuɓɓude gueɗe e goɗɗe ne mbayno leydi ɗe on ganda taw foof koko jibda e nder he mbete ko jibdete ko pop ene foti yaadude walla yaadani musidɓe tedduɓe tinnoɗen woto ñawnen koye men min to banggam litere nebam hewrini galle no woruno nebam yo won cet wona nebam defata maaro wona nebam moƴƴinta ndefu ko calcul a calculat ko defata ko pewna moƴƴina a calculat ndiyam ma calcula nebam ma calcula lamɗam ma calcula kala ko mbatta hen pewna ndefu ma moƴƴa ndefu yo moƴƴ wona tan yo niin wona yo neyɓu kala nde nini neyɓi mbadduɗa hen ndiyam galas rokkanma ko probléme ɗum waɗi hande kala mo jiiɗa en jogui reedu mawdu jiya suka debbo soirée seeɗa en jogui deral manggal jiya gorko ne jogui reedu mawdu mo jiiɗa fof ne jogui reedu mawdu so ɓoori min jiiɗa ko deral manggal tawde hankkadi ni birɗe mum fof ene boowal ala ɓandu kono ne jogui reedu walla ne jogui derel ne derni ande kaari reedu ma ndu fuɗɗima yaltude ko ñaw koko naati toon saabu o yahata dow wuro koko wutti wonko fendimo toon ko fendi toon koko ñaw ɗum noon mbatten haqqillaji men no moƴƴa ko ñameten ko ene jeeya e wonde juulɗo haqqan ñamminde yimɓe ko moƴƴi ene jeeya e wonde juulɗo tigui tigui andude ko ñamata saabu Allah subhanahu wa taala kañum tagma o wima komi rokkima haqqille timmuɗo aynu cellal ngal dokkumami ngal oto bonnu cellal ngal teppere ha hoore maɗa hoore ha teppere woto bonnu hen haydara reen cellal ɓandu ma reen cellal ma no moƴƴi reen cellal ma reen terɗe ma reen ɓandu ma wona aɗa jogui tergal ma tan debbo mo jiiɗa pop walla gorko mo jiiɗa pop mbiyama mi yaha hen ñawa hen ñawna hen hoorema infection ngaji ne mbayno leydi pottaɗo joni joni e neɗɗo ñawɗo ne jogui infection mum ne jogui ŋato mum walla ne jogui diƴƴe goɗɗe ɗe cellani walla diƴƴe ɗe moƴƴani o rokkuma rafi gaddana joom suudu ma walla gaddana joom galle ma Allah wima ko ya reen cellal ma guite ma aɗa honni ɗum e écran mbalata ko yebde nate janane film uji goɗɗi guite ma kodi koye écran ala ko nafanma haydara mburlina lumiére guite ma bonna Allah wiyanima noon ñiiƴe ma ko kuruk goro e sattu ko tiit ko jelɓina ñiiƴe ɗe aɗa ƴakka ƴakkugol cattugol aɗa ngoola ƴiye ngam hoolade ñiiƴe ma aɗa ƴakka kuruk walla gelleje walla aɗa ŋeefa goɗɗum ko tiiɗi aɗa bonna ñiiƴe ma hunde fof ne jogui no ñamirta ha feewa viande AC ne woodi rappage rappa ɗum ne woodi ƴeewa ko yaafi ƴakka mbasa bonu ñiiƴe ma ne woodi pewnana hoore ma moƴƴi nofuru maɗa ndu guitta cototise guitta ko woni toon woni hen nanto mbaɗi dakke hay nande nanata teni so ɓooyi toon ñawna toon waɗa toon kobje ha wonta uure ha wontanma rafi ɗeɗo gueɗe kala ne goodi Allah wiyani noon neɗɗo o pop renete Allah yamiri neɗɗo ko yo reen ne sallam jangguini en reedu kala ko naati accu ha dola nanna goɗɗum ɗum ɓuuri fewde ɓuuri civilisé ɓuuri yewde so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñje ɓataaƙe cellal ɓalli musidɗo mon giɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar ketkima laaki jaam yo jaam Allah ñallanen musibam tedduɓe